non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayaw habride Pindi TV ko salminde mon e juurade mon kala saaha to mbawɗon wonde on gandi émission mon gandal ceerno Mody Aidara ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyni yiide yette jaɓɓe on paami émission o foof koye fijirde e jaleede en bayrodirino ko Fouta min gonno kono alhamdoulillahi rabbil alamin min garte e jow jaam en calmini hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni ene ɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama ɓe beltanama kono en calmini hilifaɓe dawoɓe ɗo e galle ɓe caméraman uji technicien ji kamɓe fof ɓe calminama no hannirta ni hannde noon ala lelnude ceerno men ceerno Mody Aidara oɗon gandi yimɓe ko yewnunoɓe mo o arti ko janoɗo Fouta holko addori walla komin yanoɓe Fouta holko min gaddori haade min woddude min tottomo tanum nelaɗo assalamu aleykum waleykum salam wa rahmatullah kalidou a salminama juurama weltanama ha woni gonga ceerno Mody Aidara isba ko noon nde wiyete ceerno Mody isba ceerno ana ka gaddoɗo appelo holo min veruji layla kala ɗi veruji an yaltanani ɗum teŋe ɗi veruji ɓuuri serde teŋe ma sa yiɗi nande gonga eyyi ɓeɗo waɗa ɗi veruji jeeyete marché samedi holli ya marché samedi ya ƴeew ndax ma yi toon veruji ɓeytuɗa veruji faray so ummi eyyi veruji foof kay ko France ummi ala ɗi ko nani attaché le ceinture ɗi no wonde no wiyete assurance mabɓe veruji eyyi ɗo e 2 ans kala ko woni hen mi nawtat joɓe ɗo e duuɓi ɗiɗi kala ko woni e veruji mi nawtat mi totte kalisam nan ɗon ko fuutankoɓe yimɓe foof mbarima yiide gandi ko Fouta gonnoɗa eyyi welde kalid a ñaami toon kalis kam eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin eyyi ala jat tan wi kam mi ñaami toon alhamdoulillahi rabbil alamin kalid min nani contrat ji ma ko ceerɗi neɗɗo kala ko dañi fof yo yettu Allah kala ko neɗɗo kala ko Allah feccuma kadi andu ko ɗum Allah feccuma minen Allah feccani men taw États-Unis Allah fecci men ko Fouta ko Fouta dañɗen Fouta parnortoɗen aussi kadi Foutankoɓe ko moƴƴuɓe ko tedduɓe eyyi gureji jaɗen ndi noon machallah kewi torop mi wawata mi jotta ko ɗo mbaɗa lima gureji mbaɗa fuujo hol wuuro mo ganduɗa a yejjitta ɗum tan e Fouta mo ndewɗa wuuro mo gandanɗa mi yejjitta ɗum e Fouta ganduɗa no welimi doɗel kam machallah e beeli kam trop eyyi en calmini woni feewi ha doɗel naaɓe ha ceelawa naaɓe boode lawo dunga lawo garno hen guureɗe ndewɗen foof kamɓe foof ɓe calminama ɓe beltanama min mbiyaɓe emin garta ma o deuxiéme tour so allahu lamɗo o jaaɓi guure kadi temin ponno yaade temin jottaki toon kadi inchallahu rabbi mamin garoy toon so allahu lamɗo o jaaɓi kono ceerno haɗa nden haɗa en woɗɗoyde wonko ganduɗa ko actualité te enen aɗa andi émission o kala biro gandal ceerno Mody anda koye actualité yahata aɗani ñanden nde gonɗen Fouta on rumeur goto puɗɗinoɗo dogde en mbino en kalata hen boom par ce que en mbaɗino ɗum balle puuɗe mais sen ji ampleur o nani ɓeyɗo ngabbude ha joni yimɓe nani kaala hen te tawde koye enen yani par ce que koye ɓinguel men yani te nde yanata e makko enen jaaduno enen gonduno même galle enen leldino boom ha nde appel o ari tinden ɗum woni ka Amadou Diallo mo ganduɗa yimɓe nani kaala ɗum e réseaux sociaux ji an ko keɓɗa hen e appel aji hay goto anda no foti min noon e kala tan artiste comédien a heeɓi hen appel aji aɗa namne affaire o ni yaari no yaari holɗum mbiyata e neɗɗo tan ummiɗo pour bonnande neɗɗo ƴetta vidéo pornographique itta hoore neɗɗo mbaɗa hen hoore Amadou Diallo ha yi hewɓe cikkano ko kañum peut être so yaltano o waɗi démentir walla vidéo original o addoya yimɓe jeewi hewɓe ma cikkanno ko kanko holɗum mbiyata e ɗum ceerno eyyi kalid haasida kam haɓat koye Allah te ko Allah waɗi wona neɗɗo ittata Amadou Diallo ko woni ko hande wona kanko waɗi ɗum hoore makko ko Allah waɗimo ɗum ko kaaliɗo woni ko wona kaaliɗo waɗi ɗum hoore makko ko Allah waɗi ɗum hande noon ko kaaliɗo woni ko sa jogori darade mbiya ko kaaliɗo woni ko wonata a jogori tampude te kaaliɗo armi haalanma noon joni Allah won ko heewi ko yimɓe pamani Allah Allah joni no wonde gueɗe so waɗi guittuɗa o watti guittuɗa haade makko wattude o ittete an o watta a faami nda won ganda ko sabotage wawa ƴettude Amadou Diallo ko wayni Amadou Diallo ko wanni ko liggi koye leñol ngol hande théâtre Pular wonto yetti Amadou Diallo no jeeya yettinɓe ɗum toon ɓiɗɗo Pular jooɗo hande caggal leydi huɓɓa écran makko ƴeewa théâtre Pular Amadou Diallo no jeeya waɗɓe ɗum ɗon ɓe ɓe weltinteɓe kadi ɓe weltinteɓe etc an ƴetta hande vidéo ma porono taƴa hoore waajo walla mbaɗa masque waajo ƴetta yeeso Amadou Diallo pawa hen cikka dañi Allah ma dañi woni c'est la première fois eɗen jiiya ɗum e leñol jiyanoɗen ɗum koye leƴƴi goɗɗi ɗi ɓen kewno ɗum wadde mais c'est la première fois jiyen ɗum e milieu cinéma men kalin ay coɗorɗam ko ndiyam wonno ko heewi juuɗe tan tul manda faami manda faama min nanima manam wonko jilli men wonko jilli men ko jeeyaka e men joni ko jeeyaka e men min ɗum noon je te le jure no laaɓimi wonko jille men ko jeeyaka e men wawi kalin neɗɗo mbaɗo bonande ko bonɗo gonga a faami
Amadou Diallo noon malheureusement wiyete ɓerde makko no yooɗi way min kam winomo Amadou Diallo sen kooti porten mo plainte te min no jarni kam de min sinno ko min wonno barki bayñas mi portat plainte par ce que sa porti plainte kadi ma ɓeydo rokkude mo bus tan haala ka yaha to yettoyani peut être fonnoɓe andude ɓe wona kanko gandi te ɗum wonno hen l' essentiel te kala jeebɗo affaire o ma andu ɗum ko montage ay kalit ay garawol tardini leydi ay neɗɗo so waɗi fawmo e lawol o anda ko waɗi ko wona goto manam moƴƴani wattaki ay kaaliɗo neɗɗo hande sa waɗi hunde hay dara tawanma hen janggo e janggo a yiyat goɗɗo ñimbuma te ɗum ɓooyani haydara en jewtino hen joni a yiyat mbaɗo no ceerno moɗo uddita sidel makko kono no jehirten ni Fouta yaltina téléphone aji makko concert aji men no film no weddo side makko an jaaha ƴettoya revenir o ñaama cikka ñaami jawdi lamdi taw ko jawdi bonndi ñamɗa tawa neɗɗo wona Fouta ne waɗa concert mum an jogoɗa téléphone ma aɗa filme mum sa filmi ha gasi ƴetta nannoya an e compte YouTube ma so YouTube yoɓima ƴetta ñama tawa an o mo pilmata ɗanotako an a addan ɗum Fouta hay so yettima Fouta hay boutel planète a wawa ɗum e makko non en kalda gonga hay boutel planète a wawa ɗum sodde mbiyama nda min addanma ɗum ɗo an dal so heeri taƴa ticketel ma 300 walla 500 francs walla cora souvent bo waɓe noon taƴata tikke cora jogoɗa téléphone ma noon kala ko Kalidou waɗi pilma kala ko Amadou Diallo waɗi pilma taƴa ɗum mbaɗa ɗum etc nanna ɗum e scène ma YouTube yimɓe ne ƴeewa ala ko tampuɗa tampani hen haydara ay Kalidou neɗɗo yopo ñamde ko boni wonko ganduɗa ko boni potani wadde organisé ceerno jaaha au niveau de SODAF mbaɗa organisé o jogoɗa kayitaji ma taw ko way noon sa yi ɗum aɗa wawi ɗum wadde réclamé ɗum ɗon itte Kalidou eɗen fulɓe eɗen manque wadde organisé Kalidou an neɗɗo filmete boom sa haali wima mi yiɗma tan gonga walana gonga mi yinma tan tawa aɗɗani ɓe tawma leli aɗɗani boom ɓe pinninma yeeso ma no ɓuuti mbima ar force wonno kalirta ɗon ɓe mbiya ka jiiɗo hoorema te Allah no anda e yiyani hoorema a faami wona comme sehilamo no wiyete advice kanko wi so ɓornaki wutte pewɗo o fotɗata ko hay goto absolument c'est parce que koye lawol o fayi ɗum Kalidou ɗaɗo photo je payi ay hande photo Kalidou wona photo ceerno Mody to photo Kalidou wawi yettade photo ceerno Mody wawa toon yettade a nani Mouhamadoul Basar lakal Basar Mouhamed ko neɗɗo wawi wona comme yimɓeɓe noon Allah wi yimɓe noon Allah taguiɗe wawi fondani neɗɗo foof e martaba ma to yetti a faami hande so Allah totti neɗɗo martaba yettinno hen halpulareɓe kadi mbaɗa haalde mabɓe gueɗe ay Kalidou bonande hay goto feccata ɗum hay goto sarita bonande so yimɓe mbaɗa ɗum partage hande yettota ko ɗum a faami an hande aɗa heppa vidéo Kalidou nuldeɗa e téléphone mbiyeɗa Kalidou waɗi ɗum ɗo sa ƴeewi an lamma ɗum ko Kalidou mom walla laaɓani ko Kalidou wat supprimé wasa woɗɗoyde an kam mbasa jeeyede weddiɓe wayɗo a yiyat goto fof waɗa preuve to vidéo min nanni ɗum groupe sanggam vidéo min nanni ɗum groupe sanggam walla yi vidéo kaari Kalidou armi haalama hunde min vidéo ji mbaɗoji fiyeteɗi foof mi meeɗani fawde yitere mi yiiɗa min a wiya kam aɗa jogui vidéo mi holon mi woppani hen haqqillam neɗɗo ko goppuɗa haqqille ma ɗum jiyata Allah warete nanɗona te wonɓe ganduɗa wonkoɓe liggoni leñol ngol wonkoɓe kanɗe goɗɗum ko wona non wona ƴettude vidéo ji pronoro mbaɗa montage aɗa andi min guila jewmi nana nden nadere kay wona nadere Amadou Diallo nadere Amadou Diallo ke mbeɗa heftini ɗum Kalidou so wona ko mbaɗonnoɗo woppi kadi kam nanɗona ɗum tan wonno seeɗa komin jinno haalde e affaire Amadou Diallo e mbiyamo tan di courage frère heureusement kanko omo jogui ɗum ɗo ko neɗɗo ko ɗum tawi affaire o waɗanimo dépassé ceerno wonko jinnomi kadi kaalen haɗen woddude mbaɗa andi ko hedde waktuji o natti hewde no fewi ceerno en jeehi Fouta hande a wirtoto wuuro goto e nder Fouta jiya toon cuuron seeɗa tawa joom wuuro ngo walla joom galle o ko jogui e nayyi ɓuuri 60 kono mahata hen ñamata hen yarata hen so luumo yoni jagga kolcel yaha luumo yeeyoya jeeya tew cotta buna koota garta e guerte kecce waddu hen guerte kecce eyyi coda guerte kecce garda an sa ñaami tew tawat ko mariage waɗi walla julde tawa ko joguiɗa e nayyi ko ɓuuri 30 millions sa wiyama uddit compte Wave walla Orange Money mbiya jarani te sa yiiɗi neldoyde 5000 francs umoɗa wuuro ma jaaha duggere mbaɗa 3 heures de temps e lawol nelda toon ujunere mbatta 3 heures de temps garta te taw sa joguinomo compte bu sappo tan joɓata e compte he manam ko tahi mi wiyani fulɓe foof noon mais ko tahi won hen fulɓe jaɓani finde ha joni Kalidou won jawdi mo gandanɗa kam wiyete ko holle haɗe
Allah holluma jawdi tottuma ɗum ha pare hanma ɗum anda ɗum Allah no waɗa ɗum rokkuma ko gasata a wurata hen a ñamata hen woɓɓe kay kutorto a faami way kaaliɗo ɗo mi tottuma anecdote goto babam won noon boom ko babam mi sutta boom ummi Fouta kaali taski no heddi yontere addi camion ngaji ɗiɗi baali daral sottiba ɗo pour yeyde balɗi ñotti tan babam jippi tan faɗɗi ndeke ko heege nanguimo ɓe doni ɓe nayimo hôpital météo wi fof ɓaggemo ɗon ɓe ɓaggimo ɗo wi holon yaade makko mawno wi mbaɗeni o yiya soode tew o soode tew o totti babam ñaami ha pare wi ko addi kam ɗo ɗum noon koye ƴiiɗam men woni a nani way kaaliɗo wonko gandanta manam hay kaalisoɓe jaɓata hen ñamde ɗum ñamde hande mi tottuma exemple goto ƴettu wuuro mbaɗo no Louga amiri yaade Louga galleji joti tan gon toon ay kaaliɗo Fouta hande wonnomen parano pour darade Fouta Sénégal wuro faddata ɗo Fouta par ce que tawi ko jawdi eɗen jogui enen ɓuuri hewde jawdi bien vrai noon won fuɗɗiɓe mahde seeɗa ko won fuɗɗiɓe mi waɗa cité inde comme oɗo bambaɗo mawnum Boy Pullo on sa Madina Toroɓe ko Pullo sa yeehi galle makko hakkude galle o terrasse joɗɗo nen toon daari to won fulɓe ganda kadi joni eɓe maha ɓe mbaɗa terrasse uji hay nayyi ɗi eɓe mahano ɗum toɓe goni ay kaaliɗo jamanu civilisation jamanu mondialisation pucci men gonti auto ji joni sa ya Fouta woppa hen hakkille fulɓe hewɓe sa yi jeeyat naggue cooɗo ɗum moto ko tawi ɓe goppi saren babba ni leeli eɓe gandi joni yimɓe ne mbaɗa évoluer e partout noon joni yoɓe mah galleji mabɓe kala joguiɗo pili de 30 millions kaaliɗo yeey 15 millions gara maha terrasse ma joɗɗo e Fouta joɗɗaɗo 15 millions keddiɗo tima hen way kaaliɗo an jogoɗa 30 millions pina 8 heures ndewa hen gaynoya 8 heures subaka ndewa e 30 millions jogoɗa bidon ma tan mbaɗa hen ndiyam heeɗo kalantumami gode ha 18 heures duttoɗa kadi kucca e 30 millions joni ha mande joni ɓiye goto jogoɗa mbaɗono kaaliɗo pinɗo famɗo fina ñalom goto tan wujja hen nayyi ɗiɗi walla tati yeeɗanno an noon joɗɗa ɗa gowato no warma aɗa wi mi harminimo yo ma Allah ñaaw hakkude men to Allah ñawata haydara Allah ñawata wallahi ali gogo nda ko ponnoɗa wadde a waɗani o wanni hoore makko wallahi wonko ganda Allah ñawata ɗum de wala gara daral ɗo jeeya baali hakke 15 millions jeeya ha pare mbaɗa e cartable mbiya aɗa hoto Fouta ƴetta bis ko billahi walla a yiya ɗo jeeyɗo pili de 50 ngaari wara ɗum e sac walla sac maaro ngabbe bis taw aɗa jogui hakke 50 millions te a wawa hen ƴettude hay sino ko 300 mille ƴetta taxi mbaɗa sécurité sawelam ɗo anɗa paya Fouta te sa ari ha risa cotta ɗon ko mburu busap bouteille coca cola soɓe jaa ƴeew 2000 ɓe mbaɗate poche mabɓe ɗum ɓe calcule mburu busap bouteille coca cola guerte nogas ɗum noon ɓe jogori kaaliɗo ay neɗɗo so Allah tottima ñaam haadema mayde a mayan goppa ɗum ɗo wallahi surtout mayde nde joni ne yaawi wat hen ko poɗɗa wadde ko feewi kaaliɗo pawa sukama e bon condition fotɓe ɗannaɓe ɓe ballaɓe ɓe ɗannoɓe ɓe yiiɗa ɗannaɗe ɓe yiiɗi place yeeyi gudditanaɓe place hande kala koɓe dañi ɓe gartiranma koye galle o wontat hay soɓe gartiranima ɓen kam gontama ñagade te kadi mo mbawon koye maɓe mbawon koye mabɓe quoi annani wawi jogora pili de 60 gayi sukama ñande fof gara baba rokkam nogas rokkam 200 mi soɗo munnas anda kalisma buna jarat guerte e munnaysi non ceerno ma fulɓe ɓe tikkanede kaaliɗo armi haalama andanan gila kalminani kam ƴettuɗoma exemple mbimami kaari waɗi ni wona foof kadi quoi a faami Fouta wonto jaata a yiyat yimɓe no maahi ha yooɗi way wonɓe ganduɗa kaaliɗo miijaki ɗum kalden gon walla ƴetta million ngaji mbaɗa e nder suudu min hay sam noddama canal mi haalat gonga aɗa wiya ɗo lan ɗon ceerno men ceerno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kalawo ko iwata kono ko ceerno soyni yiide yette jabbe on paami tigui émission mon gandal ceerno Mody Aidara kala ko huuli haalede kanko haalata ceerno mi woppuma tan mbaɗa soufflé 1 minute haade gartude aɗani ko 2 minutes tan heddini men calminen ceerno men ceerno Chérif Mouhtar Ba ibnu ceerno Tidiane omon toon to France o yoma salminma kono en calmini hen la puissance peul en calminimo en juurimomo Eva Ndiaye Kalidou Thiam toon to États-Unis takko yero guijile rugi yero guijile salmata yero guijile kam
kam fof ɓe calminama ceerno wallahi awa Moussa Thiam kadi salminama kala ndaaro gandal ceerno Mody a salminama kala ndaaro gandal ceerno Mody sabu salminte yimɓe salmineɓe eɓe keewi wawi e mbawa salminde yimɓe kono sehilma Baydi Malick joom fulɓe foof hande kala ko mbaɗɗen émission kanko jeeyi ɗum Baydi Malick sehilam neɗɗo moƴƴo almuda en calmini kadi hande rapport uji arɓe tawtorede émission en accu min deƴƴe tan ala haal Thomas Sankara en fof ɓe calminama eɓe wondi ɓe kono ceerno haɗen gaynude ɗon rapidement ceerno est ce que aɗa andi joni won sukaɓe walla mbiya ummotoɓe Fouta walla to ɓe mbawi ummade fof ɓe gara Dakar ɗo taw ko bac ɓe dañño ɓe gari ɗo pour janggude hewɓe taw janggani université mais eɓen ɗo e appartement ji leeli te yumaɓe walla famille ji mabɓe ganda ɗum ceerno rapidement tan kaali ɗum noon meeɗino hen ɗo haalde meeɗino haalde yimɓene mbiya kam ceerno Mody kalɗa ko to pawɗa ɗum ko kalmi ko min kaali mi haalta pour yidde haalde kala ko kalmi kam pawɗo hen yitere wonɓe gandanɗa gummima guureji mabɓe Casamance Sédhiou Kolda Fouta Mali gari ɗo meeɗa fawde koyngal mabɓe université te eɓen ɗo eɓen nelɗo jinnaɓe eɓen ɗo a yiyat sagata baɗo no kaalit lo appartement makko ƴettuma waɗma e appartement o a yoɓata loise noon way an woni debbo makko tew resanima ɗum min fayi kaalidu mi nanani mi faw hen yiteram te ampagay ɗo soɓe jeddi yooɓe ƴettu caméra ɓe gabbo kam pour kolloyaɓe to mi holloyaɓe mi waɗanaɓe visite porcinité porte par porte manam wonɓe ganda eɓen cikka ɓiɓɓe maɓe nanɗo université ñangga te ñangani a faami ay kaalidu ay neɗɗo kala ko mbawɗa wonde e ndimagu ma surtout kala ko mbawɗa dañde kaalidu dañe e ndimagu ma mayde e ndimagu ma kaalidu yumma tampata e jangde ma bamma tampa e jangde ma ha jeeya ha mbaɗa réussir an ala ko adduma Dakar sona fijirde surtout sa yi hande koɓe ɓornoto ko e téléphone uji ɓe jogoto andat ɓeeɗo wona jangde rokkiɓe ɗum woppu ha 18 heures walla 19 heures jaaha damal université tan daroɗa toon kaalidu ma yi ko hawni auto ji poseur oji wurtu wuret tan rewɓe ne jolne tan no nawe wurtu wuret tan min faw hen yiteram damin min woɗede bone min ka ƴew kaali aɗa andi neɗɗo haadema haalde hunde yo laaɓe min guila jinmi hen ko laaɓi kam kam ƴettuɗo temps balɗe ɗiɗi mbaɗa wala damal université an jogui temps 2 jours mbaɗa wala damal université pour yiiɗa ɗum te ñanden wonto sage-femme goto mbiɗo o wi rewɓe ɓe ngala worɓe waɗɓe planique ɓe ɓuuri rewɓe joguiɓe worɓe waɗɓe planique rewɓe joni jibinta so mbaɗani planique taw eɓe jogui poɗɗe sac mabɓe sa udditi tawa hen poɗɗe min wima noon poɗɗe o lum hoore musore ala soɓe gonde gorko kaalidu ɓe dajjita poɗɗe ɗe ɓe jara ɗum automatiquement moƴƴi bandiraɓe ɗum wonno émission mon gandal ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo on jii kanko so ɓonno no wuuli tan wuuli mbaɗa andi kam sénéra Mamadou wadde censuré émission men o so Allahu lamdo jaaɓi en calmini Thiatou Walo le meilleur de sa génération kanko wonno e caméra ceerno ko uddirta eyyi kaalidu mi salmini kala ndaro Pindi TV mi salmini sehilam guiɗam Mayram Sy omon to Amérique Mayram Sy mi salmini joom suudam gonɗo galle men ɗo o Moussal mi salmini lemmelam o Roguiyero Guidjiley a faami kala ndaro émission gandal ceerno Mody salmini Baye Fall Cheikh Tidiane neɗɗo men guiɗo men en calminimo e ceerno men Sérif Matar Ba ñande hen o noddi kam o wi kam o ruttima France Daoudou Moussa Dia kendo yow a salminama à la prochaine fois ɗo e Pindi TV gandal ceerno Mody bye